oɗon gandi réseaux sociaux ji koko handini yimɓe ɓe joni ko handini yimɓe ɓe par ce que hay goto han kadi wawa foftade sabu jamma e ñalawma subaka e kikiɗe réseaux sociaux hay so ndiyam tooɓi wiye président aha minen de min mayi min tampi on ko président wawi tooɓo so toɓani kadi yimɓe goya toɓani ko ceeɗu ko caɗele so tooɓi taw waɗe film uji yimɓe jaaha e maayo mbaɗa film mais il faut que yimɓe jaɓa liggade kala ko woni caɗele so ari minen hamin mbawa hen darade so wiyama Fouta Haydara waɗaka ɗon ɗum oɗon gandi wona haala gonga na gonga neɗɗo noon c'est pas parce que a dañani ko jiɗɗa e président Macky Sall walla e laamu mum aɗa bonnita kadi hakkude mum e nder Fuutankoɓe yoɗani oɗon gandi onon fof anniyam d' abord e Sénégal ala ko haali anniyam e nder Fouta eno Fouta darori kam ni eno Fouta ligganori kam ni eno Fouta wotani kam min mbaɗa wawi wasde wallude Fuutankoɓe walla Fouta donc yo yimɓe ɓe gartir haqqillaji mumen mballodiren ballen wonɓe toon ɓe e laabi jaagol e gartugol so tawi laawol taƴi sabu ndiyam heewi ngol laawol e hoore mum nana fewnite gila Saint-Louis Ndar hande ha Cilon gasi Cilon ha Wourossogui koye chantier woni Wourossogui ha Kanel ha Bakel ɓuri 350 kilométres nana fewne gay so laawol taƴi yimɓe mbawa muñde ha fewne yimɓe fof ne wulle réseaux sociaux ji ɓe ganda kadi wona réseaux sociaux tagata en tout cas min mboɗo ɗum wawa kam dillinde ɓe walla réseaux sociaux waɗe buzz waɗe mi heɗata ko ɗum vraiment par ce que liggey mo potmi wadde woni heewi te ko Sénégal fof foti ligganede so Allah walli en noon kala ko fuɗɗa toon koko jokkite inchallahu rabbi noon yo Allah wallu en mi nani ko rewɓe mbi ɓe mbi yoɓe mballe